ko welema mawɗo hannde joddade ma ɗo henna Barka Cisse e émission Sénégal men e kala e saaha bandiraɓe ene jiiɗi andude ko joli e joljole ɓooyani wonko heewi ko nana won kadi ko ɓenni ko ɓooyi ɗum fof ma en gartu hen ko ardi fof Barka Cisse calmina bandiraɓe. mi wima mba Oumar Doro Kume mi salmini bandiraɓe yeeɓoɓe émission mo WINNDERE-TV surtout ko fati oɗo télé men mo fuuran ko fomati haqqillaji men eɗen calmina kala to ɓiɗɗo leydi ndi woni e nder leydi ndi e caggal leydi ndi wideɓe eɗen ñaagui Allah ko haalte ɗo en ko tan ko miijoji men ko anniye men eɗen ñaagui yo Allah waɗe ko ɗumen barke waɗe haalen ko moƴƴi ha janggo e janggo hettoɓe ko mbaw naftara ɗum ɗon. Barka Cisse en duttoto lebbi jeeɗiɗi caggal walla jeegom pawɗi seeɗa yimɓe gonino e élection locale yimɓe hewɓe nanino ka baɗowo candidat mairie mo Matam aɗa wawi ruttorade min hen seeɗa ɗum holno yaruno beele a yehino hen ha keɓɗa résultat moƴƴo walla won caɗele baɗɗe e hakkude ɗe. eyyi aɗa andi mi effectivement mi yehino élection mairie mo Matam men no min jekki nde noon wona yorde guite kadi wona yidde yiyede wona yidde hollikinade ko sikkude tan ko fate ɓamtare wuuro ngo faare men saare men Matam kala ɓi Fouta kala ɓi Matam naji en jogui konngol men hen minen min jettima e saaha mo gandanɗa hamin cikki komin dañi e duuɗe jaari ha tirde komin janggi komin liggoto ene yooɗi min gartir ɗum e diwan o e on saaha a wawa addume e diwan o gaga a jogaki mairie ndi e junggo ma a wawa wallude diwan o gaga to ɗum fejoto tawa ɗum waɗi min gari min mbaɗi posé candidature a mairie Matam kono noon aɗa andi so tawi tan a ari e galle bukka malla a ari e galle pobbi malla a ari e galle ñiwaji ene gasa nalgol ma yoɓata no fewi min gari min déposé kono noon kala to caɗele aduna gonɗo min keeɓi ɗum ɗon idi kono min déposé ha paari au niveau de la préfecture min dañi ɗon parle mawɗo e gardinaɗo leydi diwan département de Matam woni préfet o ha Allah waɗi min gonne makko ɗo min baddi ha sakke ɗo sakke accu liste o ɓenni kadi min dañi hen probléme uji kewɗi gati a déposé liste ma conseil ji ma cooɗe nder jamma ɓe galanta koɗi dokke tergaji koɗi ɓe gara mbadde jinnaɓe men mais foof min mbaɗi tenir hamin jogui woto min mbaɗi mais noon ko yidde wi tan wonno ko départ gati kala jaaɗo haɓede ene ɗamini hawde ene ɗamini hawede Allah waɗi yarindani kono hamin cikki perte ngala hen sona gagnant gati gagnant ko holɗum ko yimɓe wuuro ngo gandi hande min tolnima e saaha ummanade e fodnade wuuro ngo ala perte ko gagnant gati yimɓe wuuro ngo gandi ko woni programme amen ala perte ko gagnant gati min gari min kaali windami wuuro ngo avec programme amen ala perte ko gagnant gati ɓiɓɓe wuuro ngo foof gari nangui hen kono noon Allah haajiri noon yaari haajiri min nangui ko victoire min dañi hen nde jiɗɗa wonde e candidat mairie mo Matam hade ni caɗele to batte e liste to batte e yimɓe mum soodede liggey ɗo gonnoɗa ɗo a riwama ɗon ɗum ko gonguire e gonga walla ko wawa haalulaji en tolno butten. eyyi bon aɗa andi min mi yiiɗa kadi nawdude liggeyam e politique par ce que no jangde yonti nde mi janggoyi des fois mbeɗa haala mbeɗa yiya ndo guiƴiraɓe mi gari université jangga nde ala gaccude men caggal min naati école yo école université min dañi gandal min dañi hen liggeji min liggo sibu gandalamen ɗi noon gandalamen accata min toon kono noon des fois ne waɗa mawɗo ma gaddi ɗum taw ko politique ɗum fof ne waɗa hen kono ha joni min jettiri ɗum Allah caggal nde min naati toon nde min naatiri ko diplôme aji amen mbawɗa ko ittude min poste kono a wawi rewde min hande Allah waɗi mi woni no poste directeur des ressources humaines mo agence sécurité de proximité mbeɗe gére ɓe ko fati jawdi mabɓe safara mabɓe e caggal jangdam wona goɗɗum wona haydara eyyi mawɗo noon kal desnaɗo omo jogui possibilité nommé qui il veut so welama o ittuma chauffeur o wattama dogno o wattuma gardien so welama o ittuma gardien o wattuma comptable ɗum ko Allah hokkima ko liggey makko woni ko wawa noon ko riwdem o ari o changé kam poste e won saaha mo gonɗen e campagne politique woni e woore mairie ɗe o changé kam e poste ha joni mbeɗa yettiri ɗum Allah gati ko changement poste dañmi hen kono liggeyam mboɗum continue woni liggeyajam ha joni ɗum waɗi kala ko neɗɗo wawno feradema hen sibabude politique aji kala ko neɗɗo wawno feradema sibabude yo bonnane ene gasa yiyande jomiraɗo e ma ene gasa kadi ko Allah fode ma ko neɗɗo wahade ɗum ɗon donc yaari noon mi natti wonde directeur ça fait maintenant lebbi sappo e goho gati ko 2 décembre wonno min puɗɗi déposé liste uji amen nde e guilden ha joni mi jogui poste goɗɗo toon ni mbeɗa jooɗi mbiɗa faadi mais mbeɗa liggo ha joni to liggotonomi to firti tan ko so woni ko politique wonno tan joni wawi riwdema mais caggal nde ko kañum woni directeur hayso ko politique addi ɗum ɗon laawol no hokkimo wadde neɗɗo fof to wela o watti hen banggue goɗɗo mi nanguirani ɗum mettere nanguirama haydara ɗum waɗi hay ɗum waɗi nde mi ummima Dakar mi ari Matam waɗi campagne am ha no fonno yadir ni ala ganduɗo jiiɗo e yesam wonde mi ittam postam par ce que nanguiri tan ko affectation komi cadre
komi cadre de l'administration mbeɗa andi meccalam kala to gafetami liggoto noon janggo haadi so e pini mbi kam mi gafeti kam Tambacounda mi yaha mi liggoyo Tambacounda ngati politique o ko haajum yahata mais liggeyam o ko haajum yahata ngati no yonti janggo nde mi janggu ni wiyetode politique ne waɗa politique donc mi jaɓata jiɓodirde gueɗe ɗiɗi ɗe hayso woɓɓe ne jiɓodira mais min banggam jiɓodirta ɗum waɗi kala ɗum mettiri e banggue liggeyam dani mi nantani mi politique kala ɗum mettiri politique mi nantami e banggue liggeyam yimɓe heewɓe ene ngannduno Barka wonno koye mouvance présidentielle ɗo ɓe limtinɗi kala kaɗa waɗa activité ji ma fof mana ko heen jeeno kono yiyama ko ɓooyani a waɗi déclaration wonde a ummima eɗe mbawi wiide benno walla mana APR joni wonto paɗa ko ardi fof hol probléme baɗɗo ha dañƴa ɓernde wawde ummade e nokku mo gonnoɗa o saabu haaloɓe pulaar mbi kala nde lekki sooda tawan won rafi goɗɗo kala nde fedde sosa won caɗele wuuro jogorɗe safrede kala neɗɗo wi ko min wonno ɗo eɗen gonduno eɗen liggoto kono hande mi woppi on mi faati ɓe to wonko saabi ɗum holko saabi goppuɗa ɗo gonɗa ɗo mbiɗa hande a yalte mabɓe a yeehi lawol ma ko quel probléme eyyi bon eɗen mbawi tan ko no kaldeɗa ni haalo pulaar mbiya so tawi dewgal ne dagui ceergal ne dagui e on saaha 2009 2010 minen min gaare Makki Sall en 2011 hamin ballam banggue Matam banggue Fouta ɗin nden hamin goni hen hamin doga komin dagata ko fof noon so tawin ko hoorema tan a dillata so tawin ko hoorema tan a haɓetake gati no mbiruɗa joni ni position am directeur no hokkuno han possibilité joɗade banggam ko dañi men seeɗa komi wurno gallam to mi tampinani no hooram donc au delà de jangde nden mi ɓaddi hen politique ɗum waɗi tuta ko ɗiɗɗi jadata jangde e politique o e banggue politique o hamin cikki somin gummanaki diwan amen woɓɓe gummuno diwanuji men so tawi to feccete to bande ala toon a wawata feccete ka ɗawateɗo so tawi politique aji publique batte to ala ɓiɓe fuutankoɓe fuuta ko ɗawate so tawi to feccete to ala ɓiɓe matanaɓe matam ko ɗawate ɗum nannomine politique somin naati hen noon laamu ne yiile laamu sene yiile way hono ƴamal ni tan ko mami wat e ɗon noon so dewgal humama paari est ce que ma wat est ce que watta kadi so waɗama holko kadi ɗum wadde min jaade président pendant plus de duuɓi sappo pawɗi gila 2011 min jaade makko opposition et pour preuve sax nomin jaare min mbiɗa wondunoon e sehilam au passage Aliou Sall gonɗo directeur to état civil e wonde Barka Ba nomin gummi amin jaa Matam amin balloya Makki Sall min pawana ko licenciement Allah waɗi mataw yarani noon par ce que minen gañi saket ɓe duti hen caggal donc min mbaɗen cour risque uji kewɗi min jeehi hen min jeki ha nder hamin jaka min jani en komin cikkuno pour ko nawat fuuta yeeso ko to min jani ɗo noon ko heewi ne waɗi Fouta ko heewi ko Fouta yakiri no waɗani ha joni gati so tawi hamin jaari président Makki Sall omo haala développement fuɗɗi ko wiyete aménagement du territoire hande woni Fouta ko laabi ɗiɗi moƴƴi woni laawol gummingol Dande Maayo dewgol guila Dande Maayo Boseya ha yima ɗon Dande Gaye Demga eɗen mbawi wiide duuɓi sappo e ɗiɗi ha joni ngol fuɗɗaki so ngol fuɗɗima ko wiide ka refowa ɗon woni Fouta ko laawol ngol ko laawol gummingol hoore fonde ha wiyama ɗo woni Bonji woni laawol enen mbiyata Saint-Louis Bakel ndugol gasi ɓooyani hay ko gasno o fewani hen minen Matam wura men ɗon wiyama ne waɗe ISEB o e gallam presque 200 millions hakkude ISEB e gallam ISEB o no fuɗɗoto nde ko sarataji ƴogi no ndiyam sarataji jahata maayo e gaddi ndiyam pour ISEB e mi sikku galle laamu mo saret mbabba ƴogoyti ndiyam on galle wata gasde waɗi guinden ha joni galle o fuɗɗaki hen ɗon jooɗi ɓe mbi université Matam université ha joni fuɗɗaki yanti hen sukaɓe ala joguiɗe liggey gati hande sa darima Fouta pour jaltinade suka ɓi Foutanke dañƴo e liggey e laamu Makki Sall ko liggey jarɗo wiide liggey ko sa limi sappo ɓe ɓurata ɗon yalti hen wonde guila Makki Sall laami ha joni yiyama wonde dans toute la région de Matam o meeɗa nomde ɓiɗɗo debbo e nder Matam yanti hen ko Makki Sall laami ko yiya ko wonde e nder département de Nderu ala mo miɗi nomde toon watti hen ko yiya Makki Sall ko laami ko o meeɗa nomde suka ko wiyete sukko ɗin probléme uji foof so rendinama yanti hen wonɓe Fouta gandanɗa hoore ma ngala ko ñaami ngala ko jaari seeɗa mo jomumen gaddanno jeeyi ɗum ko politicien ji woni holɗum sayed nan Matam wiyama waɗe ndema e nder Dande Maayo kono sa ƴeewi jeeyi guesɗe ko politicien ji sa ƴeewi so awdi addama ko joom doole en peccata so bourse social addama ko joom doole en peccata so nafoore addama ko joom doole peccata caggal nde minen min ɓe décidé ko yaadude population min gandi oɗo projet mo hokkunomin départ par ce que no mbiɗa wona ƴamal sa ari mbiyata ko mami wat woni projet o min gari ha e jaaɓi hattirde o anniya wadde komin kalduno ko minen miɓe décidé wiide min pawi yaade ladde hamin ñamoya leydi min pawi yaade opposition hamin ñaama kaaƴe min pawi yaade yaltude parti o hamin jaaha hamin daña probléme uji kono min jaltan gati min goni koye probléme uji Matam naɓe ala goɗɗum
so wona ɗum ɗon gueɗe ɗiɗi ɓe ngel kono mbirmami nani ni min jogui gurdam e ɗiɗi e nder affaire o hamin jogui gurdam politique e gurdam professionnel gurdam professionnel o sa ƴeewi minen walluno Macky Sall départ ɓe nde fuɗɗi départ nde kala gonnoɗo hen hande yaɓɓama fiyama fama dow leydi gummoɗa guila wiyatma to woni hoore fonde ha yomaɗo woni Matam no ɓe Macky Sall nomi Matam ɓe o idinomde ɓe o sakkirinomde ɓe feccere mabɓe noon laamu yiltene e ngalan ɗo ene feccere mabɓe ha 2017 ngalani nder e ngalani Macky Sall eyyi ɓe gari no ɓe mbaɗi laamu gunu ardinoɓe laasi min jaɓɓama wonnoɓe caggal ɓe mbaɗama yesso ɓe gari hen kaɓa heddiɓe min mbi ɓawɗo wayi noon min jaka min ƴeewoya bengoɗe min mbaɗa proposé projet amen e ɓeɗon ɗum waɗi min goni discussion ça fait maintenant plus de 4 à 5 mois mbeɗa salmina au passage sehilam ɓi nenam Moussa Bari Diop mo Agnam Goli gorko mo Agnam mi wiyatamo Mbappé du Bossé hamin gonde on projet hamin liggoɗo hen ala min keɓanɗo proposition min daari programme uji ɓe hamin jiihen programme o président Ousmane Sonko min gonde maɓe yewtere mawde ke lebbi tati man lebbi nayyi hamin nandiri haala min puɗɗi nadde hen pour sikkude ko sawi ko min proposé ko kankone so heddima hen ene gasa nafoore Matam woni hen ene gasa nafoore Foutanko woni hen ene gasa nafoore zone nord woni hen ɗum nani min hen yalti min to min gonno kono noon wona goɗɗum kadi so wonino ko yidde bellama ɓolo neɗɗo accata dundu hewde mangoje hewde lijumaji hewde forme hewde ɗum ɗo fruit ji ene faye nder désert gati min komi administration liggotomi komi agent de l' état komi cadre de l' état so tawi mi firtimade risque liggeyam mi risque jobdam mbeɗa faye toon wona nafoore ko nafoore Foutankoɓe gati ha joni kalda mabɓe komi agent de l' état mbeɗa liggono l' état mbeɗa yoɓe l' état komi cadre de l' administration kono noon mi fayi ɗum ɗon fof banggue mbeɗa yaha opposition pour haɓeɗen Foutankoɓe donc hande mbiɗa sikko projet ummi min wona pour intérêt personnel an ko hen gonnoɗa guila ko ɓooyi mais a yii no wano ni hay sinno no wano ni fewani kono manan on deƴƴi ha oɗo saaha mais hande holko jiiɗa ko même hoto ko yiyato ko serdi projet Sonko en e projet bana président Macky Sall eyyi aɗa andi no mbiruɗa ni hen min gonno nde président ari Matam premier conseil des ministres on saaha mbe woni aménagement du territoire ko minen hooram e sihilam ɓi nena wiye Barka Ba ko minen tota projet bindugol pour discours président Matam ko wiyete des éléments de langage par rapport e développement Fouta minen bindir koye amin tottiɓe on saaha hamin liggo toon wona politique noon mais ko banggue liggeyamen e jobdamen wiya wonde oɗon gandi Fouta ko hen liggo ɗon mbaɗe proposé un draft pour élément de langage mawɗo leydi ndi min bindi min nawi nde min gayni ɗum ko administration o ari Matam o tawi min toon min hokka konngol e inde sukaɓe Matam naɓe kaldu makko mbimon ko kaldunoɗa e amen ko wonko fuɗɗi hen ko heddi ko ɓuuri hewde e on saaha kanko maire Matam mone saale he Farba Ngom nane saale he Mimi Touré kalte nane saale he kamɓe fof ɓene nder saale he Harouna Diane nder saale kam fof min joddi ɗon kalmo kalano président ƴeftinotto min garti conseil ministre goɗɗo kadi ɓe gaddi milliard uji ha joni haalo pulaar mbiya so tawi neɗɗo wima ene mami hokke tan aɗa wawi wurde ɗamma muya kono ɗamma muya woto haaɗi min jetti ha ganda hoorema min gandi ko wiyete ma heeɓ ko wonti funti funere ɗum yaltinimi hen min jeki min dokka projet ji ɗi gandanɗa hoorema kamɓe comme no Pastef e parti ji goɗɗi min jooɗi min liri min dartidi min noddi bandiraɓe moɗo Fouta min kalnimi ko ɗum ɗo jila hen nde min ƴeftat décision kamɓe mbi min jeeheɗo ko ɗo min jii koyamen e nder hen noon min gari hamin naati commission ngaji min gari minen min gadda input amen min kalde amen pour développement Fouta ko ɗum min jinno hen e hamin cikki ma waɗa appliqué gati garono yimma ma waɗo on ɓuuri semode mo gunɗa waɗani haydara o par ce que biɗo ma waɗo ene gasa mo wat ene gasa o watta kono mo gunɗa waɗani on kam watta ha laaɓi ha wiccere ko ɗum nayi min hen kadi min jakiri e Allah e bawɗum e baɗe mum mamin dañi hen victoire min dañi hen ndam gati ko pour développement de Fouta et je pense que hande ko obligation yamin en tant que ɓi Foutanke goto fof ummata pour haɓanade haɓaɗade saare Fouta bon sikki bandiraɓe e paami mois de juillet yimɓe gonno koye élection législative ko ardi foof holno jiiruɗa ko wonno ɗo ko en natti wonde ɗo saabu wonno ɗo ko majorité manam mo ganduɗa neɗɗo wawa haalandema hay sinno député ji sappo dawani walla nogas dawani haɗata soɓe jiiɗi wodde hunde mana ɓe gotat wonnoɓe ɗo ɓe joguino ko temedere e nogas joyyi député gatti directement e capanɗe jeerte ɗiɗi capanɗe jeerte tati eno wirete yimɓe hewɓe mbi assemblée ko jogori wadde maɗa bloqué eno fuɗɗorini ni e duko wongo ɗon ko holno jiiruɗa ɗum en tant que intellectuel eyyi aɗa andi eɗen mbawi ni assemblée alano ɗo départ ko wonno ɗon jiɗɗa wiide wonno ɗo ko imprimante mum e wonde ordinateur mum manam imprimante woni holɗum woni mawɗo leydi ndi gouvernement o so windi ko yiiɗi wadde ko nelde imprimante o imprimante on tira imprimante so neldama tirat calculta donc kala ko exécutif o yinno wadde so neldi assemblée ɓe jurnita ko ya hawol bile min mi wondaka mi lirita ko winda
so ari tan ko goto wayno ko tan ƴetta machine ma tan kele ma tan lança ordinateur tan imprimante waɗa tiré imprimante o wonda kamɓe ne mbaɗi foot walla wonda foot waɗani foot e moƴƴi malla moƴƴani ko mbaɗɗani ko DC malla de wonda sa tire sa laasi tan imprimante tira ɗum wonno hakkude assemblée o e wonde laamu ngu e hoore Allah waɗi en garti ko wiyete les principes fondamentaux de la démocratie woni holɗum ko so tawi wiyama gonɗen koye pouvoir du peuple ko yo won jaɓɓe woda saliɓe so jaɓɓe ɓe e saliɓe ɓe kaldi ɓe pamodirani ɓe paye wote taw wonta woda par la force ɗum waɗi sa daari hay saka ƴe politique française ene wiyatno la gauche la droite et les centristes woni ɓe goni ñaamo lamɗo ɓe goni nano lamɗo ɓe goni sara lamɗo hande ɗum waɗi Sénégal ɗo hande so tawi hande wiyama wonde assemblée parti au pouvoir woni Benno Bokk Yakar wawa ɓenninde ko weli ɗum so wiyama wonde opposition wawa hadde ko weli ɗum kono kala kene wona ko yewtere ɓe sikki yimɓe fof pour ummade foɓɓa par ce que hankadi natti wonde ko welma fof mbaɗa natti wonde mbatta koko arrange fouta sénégalais ji mbatta koko arrange leydi ndi gati woni parti au pouvoir ɓe ngala hande possibilité ɓennidira ko ganduɗa hoore ma nafata hay goto parti opposition aussi wawa wonde assemblée kala ko addani fulla hen leydi gati sénégal ji daara ɓe mais ce qui est important dans cette histoire là ko woni hen ko woni fayde woni hen kadi kecce gonta ɓenni leydi ndi baɗɗo ko moƴƴi ɓenna mo waɗani ko moƴƴi ɓennata kadi opposition wawa darade kala ko haalani wiɓe ala hen so mbaɗi noon ha paari ko leydi hurma dana tourné contre mabɓe donc eɗen ñaagui Allah oɗo position gonɗo assemblée woto ñakkade leydi ndi yoɗum continue kaldo loi adda kaldo proposition adda yata wonɓe ɗoɓe en jogui possibilité salade so tawi jaadani hen malla jaɓ so en jaadi hen nden ala salade so ari tan ɓennat joni noon ene sale ene jaaɓe ko yettere Allah ko heewi ɓennuɗo waɗi polémique woni comme loi goto jiguen en comme loi ji amnistie en comme loi ji goɗɗi e goɗɗi mais hewɓe jaadani hen mais ko ɓenni ɗum par ce que ko imprimante tan tirete hande noon so haala ari assemblée nationale il faut que ɓe karla ha ƴoƴa so ƴani ɓennata kadi opposition laamu wa addude loi moƴƴo malla programme moƴƴo malla projet moƴƴo opposition wiyata par ce que sénégal jendara ɓe ko yimɓe gotoni ɓe hay goto jeeya e goto donc eɗen jetten Allah no ɗum yarini en tout cas min Barka je dis que en tant que sénégalais